weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni totoɗele e nder galle ceerno abdoullahi bawola sy ko on waktu yoni ha to dumga wuro alpha e nder galle ceerno mouhamadoula amin ly e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki o lulde ɓen sarɗiyankoɓe ko fati loi walla mbiyana saria lawɗinde ɓen dumbaɓe Maroc taw ko sénégal naɓe mbawa artirede jokkita ko ñaawa ko e nder cuuɗi nibbiɗi leydi sénégal hande o lulde wonde ko fate ittude wutte teddungal moustapha diop sarɗiyanke tumaɗo ko fate yogay koppareje leydi sénégal to leydi mauritanie ɓen wannoɓe viol e suka debbo étudiante biyeteɗo lalla nitu moulaya zeyni ɓe taƴanama hanki o duuɓi sappo e ɗiɗi e kaso aɓe jooɓa kene tolno e million ngaji ɗiɗi walla mbiyen jeetati taw ko koppareje ugguye to Nouadhibou subaka hande o ko galle goto sumi toon yimɓe ɗiɗo mbasiyena pittali mumen to leydi mali wuro wiyetengo nowrane tawe keerol hakkude leydi mali kame mauritanie ɓen xiwanoɓe to leydi mauritanie hanki o mbaɗi toon fitinaji mawɗi no feewi keli yogay butikaji safalɓe tawite toon koppareje kewɗe nawama hen laamu leydi mali hutorima doole nanggui hen hewɓe ne tawe e juuɗe dadiɓɓe leydi mali to Guinée Conakry lebbi nayyi ko sabbano beele laamu ngu yaltina eɓɓore walla ni mbiyena saria ko fate banggue ɗe mayɗeli bannoɗi toon to géré koréen caggal hanki o diɗɗal avocat ji joƴƴinino ɗereji men to tribunal ngal géré koréen laamu ngu riwi ɓen toppitinoɓe nden kay kisale ngan sanga joolam jaɓeri arabie saoudite hanki jaɓɓima jonde kaldigal hakkude Ukraine kame Amérique ngele jaam duumo hakkude leydi Russie kame Amérique ma en garto hen e nder kabruji meɗen kabruji men joolam jaɓeri poɗen yaddude koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yogay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no feewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma
mande Massa Keita jom sirru jom gandal cuuɗingal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama boxit kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade mande Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon koɓe stowade e rewɓe dartanaɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no furi no furu ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitengal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde e makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoyɓi tan e tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe
gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amati Jean Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e ɗiɗi mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no gowɗen wadde kala lewru korka ma en jabbo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane ma on kettomo e nder kumpital men so haaji jomiraɗo caggal jagorɗo ñawoje mo leydi Sénégal nde ɗaɓɓinno sur sarɗeji leydi Sénégal nde luloto ngam ittude wutte teddungal o sarɗiyanke biyeteɗo Moustapha Diop woni maire Louga woni no jagorɗo e laamu Macky Sall nde lulde noon laatima hande ngun goomu ngam yurnitade wonande tefoore nde jagorɗo ɗaɓɓiri nguɗon goomu ngam ittude wutte teddungal makko faade wonande haalisaji ɗi wo tuuma ɗum noon ko faate tabaski ngoma kene tolno e temedde jeeɗiɗi million woni ko tuumira ɗum jeeyi sababu noon ndeɗon lulde ngam ittugol wutte teddungal siftinde mon noon wona kay makko tan fuɗɗi wonande farba ngon wutte teddungal ittanoma taw koye oɗon fannu keddoɗen koyeɗen lulde hanki o lulɗe ɓen sardiyankoɓe toon to sur sarɗiji ndu leydi Sénégal e tawede jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Sénégal woni Yacine Fall caggal nde holliti nde ɗaɓɓade kay ko yidde ɓen Sénégal naɓe taw ko dumbaɓe to leydi Maroc to taw kadi ne ñaawa ne coka ngara ga hen ɓattito koreji men taw ɗi mbawa sokkede ga hen ɗum jeeyi sababu noon wonande nden ɗaɓɓade tefonode hakkude leydi Sénégal kame leydi Maroc wonno ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi e laamu Abdoulahi Wade kono kadi wonande ngu laamu hesude ari nde e lewru janvier nde ndeɗo hen hitande ko nden Bassirou Diomaye Faye artiri nden ɗaɓɓade ɗum woni hanki o waɗa gooɓe jiile toon to sur sarɗiji nde leydi Sénégal ngal kulal ngal lawɗinama o sahan kadini ɓen Sénégal naɓe dumbaɓe toon jiɗɗo hen kay wonande artude jokkita ko ñaawa ko e nder leydi mum taw koye kaso ene wawi hankadini ɗum laatade kanko jagorɗo wonande gueɗe caggal leydi Sénégal Yacine Fall o holliti wonande oɗo hen sariya nde ñawol ala kala ko faati e batte haydara on gonnoɗo hoorejo leydi ndi Sénégal woni Macky Sall mo ganduɗa ene woni wellitade mum jeyaka e ɓen ñawaɓe walla ni ɗen gueɗe goɗɗe kala siftinde moon wonande kuulal jarlodiral jafodiral ngal mawɗo leydi Sénégal jaltuɗo wanno ni rowane ɗum jeyno sababu ceerno Alassane Sall ƴettino ngal kuulal nawti ɗum toon so sarɗiji leydi ndi Sénégal beele firte ha laaɓa ɓen wannoɓe goofi bondi taw kadi koye fitinaji bannoɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ha yetti hitande ɗiɗi e nogas e nayyi mbawa rewnede lawol ndumɓe ko wona ɗum ko noon yaadiɓe sarɗiyankoɓe Pastef cuptima hen tan kañumen ko ɓurani ɗumen ngal kuulal ngal ɓe inniri Amadou Ba on sarɗiyanke badɗo ɗum kañumne ɗaɓɓade e ɓen sarɗiyankoɓe ɗum jeeyi sababu noon yurnitama jogori yurnitede ko nogas e goho ndu lewru ndu gonɗen kono ɗum jogori lawɗinede ko 2 lewru avril fandu so jomiraɗo haaji sarɗiyanke Guy Marius Sagna kañumne hanki ɗaɓɓiri Sénégal o saaha nde yurnitto ko fate carte séjour ngam wonande Sénégal naɓe ne tampina yogay nokkuji leyɗele taw kadi ganduɗa ɓen yimɓeɓen ne tawi nder leydi Sénégal ene jogui wellitare mawde no fewi fandare mabɓe kay oɗo saaha wonande ko visa kala kay salanaɓe faade toon to leyɗele Europe kano kadi leydi Sénégal kañumne salano jomumen belɗen gueɗe kala ɓuura wonde e jaame kissala ko fate coalition Gemsa Bappa hanki o kañumen kuccodirino e jaydiyankoɓe cakti konngudi mumen ɓe kolliti noon wonande ɓe kolliti wiide Moussa Niang wonande ɓe kolliti ɓe teskima nguɗo hen laamu elle ma wi tan rewi koye pele laamu yawtungo e kala saha tan ko nangi soki taw nde ɓe gonnoɗo hen de ko wayno Assane Diouf ene ƴattotono aɓe ballita ɗum oɗo saaha wonti ƴattotoɗo nangue dumde holliti
wonande ndimaku e fodde neɗɗo gasi ha laaɓe nder leydi ndi kono kadi ɓe garti e faggundu leydi ndi caɗele teskaɗe henɗe hanki o conférence de presse taw yiɓɓin ɗum ko APR ɗum ko caggal nde haɗano yaltude leydi ndi Mamadou Mansour Faye gonoɗo jagorɗo ya ngara boli lesa jinnoɗo yaade toon to umra ko wona ɗum kono hanki diɗɗal APR ɓe erima moɓodiral timmugal no fewi so tawi ɓe mbaɗani noon tan ene gasa maɓe cuɓire gotel gotel haaɓe gasa jeeyi saabu hankino ɓe kolliti wonande sariya leydi ndi koko teɓɓiti ha memi leydi ala kala ko rewi lawol ko wayno ka Farba Ngom e woɗɓe kala kamɓene soɓe keeɓiɗo aɓe ndeeƴi ene gasa moƴƴanta ɗoɓe payito ala ndiyam hay seeɗa arɗo ñinga eɗen gandi ko chroniqueur caggal nde yaltino konngoli mum hollitino guila ñande alen nde heɓi noddandu taw kadi ndun noddandu ko faade toon to police caggal nde o yeehi toon dañi walde toon hanki o darino ko yeeso procureur waali jammum gadiɗo to kaso kankono wo joofira ko haaldemo e mawɗo leydi ndi walla ni hoore jagado leydi ndi gueɗe ɗe godani gartaten hande koye joɓɓi yanoɓe sukaɓe rewɓe école aji ɗum ko hanki o lycée manko ne tawi nder département mo Kédougou ken tolno e nogasi ɗiɗi suka debbo woni ko yani toon taw ko janggoɓe siftinde mon ɗum ne teska e nder leydi ndi Sénégal ɗi duuɓi kala koɓe kewi wiide ko jinne Moussa waɗata noon andaka noon haydara hen ɓen yenɓe kala nawa to hôpital gendarmerie diwan mo ceeri wawi yettade toon cité Keur Gorgui teskama ɗi dumunnaji ken tolno yimɓe joyo taw ko ouvrier ji gollotoɓe bâtiment ji woni ko maayi ɗum ko hanki o teɓɓitogol ɓe sagataɓe tata taw ko maçonŋeɓe to 8e étage ɓe keddodaki wonki mabɓe o saaha noon tefore ene rewi hen gam andude ko jeeyi sababu ngol teɓɓitagol ASP eɗen gandi ko police joguiɓe ndenka taffaɓe taw koye laamu yawtungo ko wala ɗum ko noon wonande gam ndenka e kisal ko wayno Guédiawaye Pikine ha faynma Keur Massar jeeyi sababu noon wonande préfet du département Guédiawaye kankon biyeteɗo Amadou Coumba Ndiaye o holliti maɓe ƴettu noon ken tolno e sagataɓe ujunnaje joyo taw ganda ko suka ma mbaɗ ɗum recruté gam wallidde ngal catal nden kay kisal baali o ko wayno Guédiawaye Pikine ha faynma Keur Massar holliti ɗum ɓoyata noon ngol bindiragol waɗata koto sara préfecture walla ni préfecture mo wahina Nimzat Guédiawaye état du Sénégal holliti o saaha rewi tefore gam tettude wonande ɓen hoɗɓe bâtiment ji état o ko wayno nonne kadi bâtiment ji toon to Mermoz cité Faysal mo ganduɗa ko cité ŋarɗuɗo no fewi wonande point E ha faynma to Fann kala ɗum noon holli ɗum ko Elimane Pouye toppitiɗo oɗon fannu ɓen honnaɓe ɗon guilay laamu Abdoulaye Wade ha yetti Macky Sall ha yettiɗo hen ɓen jagorɗe kamɓe ɗin directeur uji e woɗɓe kala hande o tampi naywi no fewi woni hen noon jooɓa 12 ɓeɓe 16 ɓeɓe nogase ko fawi laamu ngu holliti ɗum ala ko nafata hen haydara koko tettatane hadujini hen saabu kala hitande aɓe jaltina milliard uji kewɗi gam yobde luwas taw kene ganduɗa ɗiɗo gueɗe ko kamɓe jeeyen ɗum koye mabɓe ala kala moɓe ndendi hen gartaten koye Aliou Cissé gonnoɗo hen gardiɗo kippo gendi leydi Sénégal hande one tawe toon to Liby ko toon tigui wo ƴetta ardademo kippo gendi Libya ñalawma janggo ono hoccodirta eɓen jaydi yankoɓe wo siifa contrat makko ha ɗo hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi siftinde moon kanko Aliou Cissé ƴettuno kuuɓa hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw kadi ɗum wonno ko toon to leydi Cameroun ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal koto Gambie paɗena inde makko ko général Boro Koli kam ɓattinoɗo Yahya Jammeh tumanoɗo e wargoji musika men lebte soldat ɓurɗo tampinde ɓen taw ko soldat Yahya Jammeh on kadi dognoɗo nanga dumba e nder dumbide mum ñande jeenayya ndu lewru alet jewtuɗo ko nden o wasi fittade makko sakti ɗum noon ko police mo leydi Gambia paɗen ko to leydi Mauritanie hade men yettade kumpital men jeeten ko ton to Luksayba Gorgol taw yen toon musidɗo men Ibrahima Saydou Kane ceerno Ibrahima Saydou Kane wowi wadde kala ñalawma arande men
ko fati ɓure dewe Allah ceerno Ibrahima Saydou Kane. assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullah. ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa. en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe he. ceerno Abdoulaye Sarr nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. won riwaya goɗɗo kadi wiyata ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. wi ko on mo darani lewru korka taw omo gonɗini Allah, omo gonɗini ko Allah yamiri yo lewru korka hoore. omo hasbiti kadi ko Allah wi yoɓat hooroɓe ko omo fiɓi ɗum e ɓernde makko, o waɗani ɓerɗe ɗiɗi, o denginani. o ma Allah hafran mo bakatuji makko ɓennuɗi gila o jibina ha ɗon ha kan ɗon korka ha laaɓa. won konngol gongol wi ma Allah hafran mo bakatuji makko gila o jibina ha kan ɗon korka, ma Allah hafran mo kadi bakatuji makko tuggi kan ɗon korka kadi ha to gurdam makko ha ɗo e fof. haala ka noon ko holko woni daranade lewru korka. daranade lewru korka noon wona horde korka tan woni daranade, ala. horde nde ko farilla, ko obligatoire mbaɗa ɗum. daranade lewru korka ko wadde golle moƴƴe e nder lewru korka, rende hurum lewru ndu. naafilaji, mbaɗa naafilaji maɗa ha timma. saɗa wawi, saɗa yiya bindi uddita deftere qur'ana janga hen no fotiri fof, ko daranade lewru korka. sa wawa kala ɗo moƴƴere haalete ngara tawtoreɗa, so tafsiraji alqur'ana no woodi jooɗoɗa kettoɗa, ɗum ko daranade lewru korka. so tawi wonto waajete waajuji, wonto goni waajuji moƴƴi, yimɓe no maaje moƴƴere ngara kettoɗa, ɗum ko daranade lewru korka. wadde moƴƴere ko daranade lewru korka. yamirde yimɓe yo mbat ko moƴƴi koye daranade lewru korka. kala gollal moƴƴal ngal mbaɗɗa e lewru korka ko daranade lewru korka. rende hurum lewru ndu ko daranade lewru korka. woɓɓe noon en jii e zamanu men oɗo joni, ganduɗa neɗɗo yahata carte pettete ñalla fettude carte wiye no usta ñalawma o jeyaka e daraniɓe lewru korka ɗe. so dañani bakkat kam mi sikkani somo daña baraji. walla ala lido, ko wiyete lido ko jomumen ñalla fiide lido gila subaka ha hiira, mbiya ene usta ñalawmumen. ngol ɗo ustugol ñalawma kam wona e daranade lewru korka jeeya. walla waɗa cokki, walla mbaɗa carte grand place ñalla wadde carte tel ene kaala ko weli ɗumen ɓe ɓiyetake ko daraniɓe lewru korka. korka maɓɓe ne wawi sella, kono noon kam ɓe dañata baraji kam, baraji daraniɓe lewru korka ndu. ɗum noon tinnoɗen e daranade lewru korka. so tawi lewru korka ndu darima, woto donken wadde hen ko moƴƴi kam. kala goto meɗen so ummima ene waɗa, yataw koko moƴƴi o waɗata. Allah yoɓamo moƴƴere ha heewa. jomiraɗo subhanahu wa taala o wi man yuqridullaha qardan hasanan yudaif lahu. on mo ñamli Allah moƴƴere, Allah yoɓa ɗum jobdi cowandi. ɗum noon yo Allah waɗanen moƴƴere aduna e lahara. ko ndewɗen Allah hewde e famɗude fof yo Allah jaɓanen. ko taariɗen ko perguiɗen hewde e famɗude fof yo Allah yaafo en. enen noon e denndangal bandiraɓe julɓe fof. o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likseyɓe gorgol, ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno Ibrahima Saydou Kane, golle ma jooɗi peewi koto Mauritanie kedoɗen jeyeten ko toon to Nouadhibou lobbudu yurmede subaka hande o sanga juulala salatu ko ndena galle goto sumi ko lampa noon fetti curki kewki yalti hen ɓen wonnoɓe nder to sagataɓe ɗiɗo rewodirɓe ɗon ɓe mbadda e bafal yidde uddide hawre noon curki farkiɓe hawre noon hunde sumi kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw dendagal ɓesgu babaɓe naɓe kala e nelda duwaw farmata Fadimata Dia wonande ko miñumen jalti hen aduna toon to a Nouadhibou kanko sa eɗen gandi tonne kadi waɗɗani kerola leydi a hakkude Mauritanie kame Mali taw koye poste contrôle nokku biyeɗo Hammed tawi nder asaba malinaɓe yonɓe ma won temedere taccinirama ɗon ɗum ko hecci hanki o e wiide wonande waali e wiide waalimo asaba kono kadi ne wonde nden kay kisala
jeyi saba waɗani fitina honono fitina waɗirno tonto koggi zawal taw kadi ganduɗa koyngol taccingol hawden pelɓodiral manggal fewi kono teskama noon tonto zamala koggi zamala oɗo saaha ɓeydama nden ka kisala laamu leydi Mauritanie caggal ɗeɗi toon wonande gendarme ɓe hewɓe beele nden ka e kisala ɓeydo hena ko fate banggue ha hande keddoɗen koye ɓen wurɓe leydi Mauritanie ɓe ngala kayitaji nawteteɓe wonande gardiɗo happa taw kadi ganduɗa ko autorité de la presse ɓe ndentini ɗin médiaji en ligne gonɗe weeyo hay médiaji public kane privé kala ɓen jaydiyankoɓe hufɓe jayɗeli bindi e saktoɓe kala nde gustoto no feewi e haalde woni gueɗe ko fate banggue ɗe leyɗele ha tenti noon ɓen nawteteɓe ha tenti kadi ɓen wonɓe réseaux sociaux jabodirede woni konguɗi gadduɗa en mbawi addude fitina e goɗɗum kala so wona taw koye humpitoji pawiɗi e gonga taw wona tan pepindaɗi ene haale walla jabodiral ken adda mette hakkude ɓesguji ɗi taw wona ɗum woni yaniya nawtugol ɓeɗo hen nawtaɓe nanguira tan goni e leydi ndi ko galda e yamirore sariya leydi ndi kono kala gonɗo e leydi ndi ene wone yamirore sariya leydi ndi nawtata on saabu leydi ndi ene udditi juuɗe mum gam bismade hande hoɓɓe aroɓe e nder leydi mum to tribunal mo Rosso jaggi police e gendarme goto weddima ɗum e nder kaso ɗum ko hanki o nde ɓe daari e yeeso procureur waɗi noon woɗɓe ɗaccitaɓe taw koye tumanoɓe ene gujji toon ɗannina yimɓe hakkude Rosso e Nouakchott taw kadi galda e kayita police e gendarme goto noon ko ɓen bedda e nder kaso jeegomo heddiɓe mbawi accitede to Rosso keddoɗen ha joni jeeheten ko toon to natirgal jama hakkude mum e Sénégal ken tolno e kiloji 4 cocaïne walla mbiyen cannabis kam woni ko tetta hanki o taw kadi koye otomo pick-up goto kono noon jayde nde ya ñakken no feewi holno ɗum tettira hanki o tribunal mo Nouakchott taƴini duuɓi 17 ɓen sagataɓe wannoɓe viol faade o suka debbo étudiante mo ganduɗa ko Lalla Mint Moulay Zeyne taw kadi ganduɗa koye galle mumen ɓe pawama noon 800 ujunere taw koye koppareje uguiya kese ɗe ma wonoy million ngaji 8 koppareje uguiya kiɗi ɗe pelle 3 daraniɗe hagge innama aade hanki tawtornoɓe ɓe kolliti nde ñawore ne famɗi no feewi duuɓi 10 ne famɗi poti ko ɓeydene ɗum nde tawno viol foti tan oɗo saaha so neɗɗo waɗi ɗum suka debbo walla ko wawi wonde hen kala taw ene soke cogdi sattudi no feewi beele joomuma wawa rentade keddoɗen koye leydi Mauritanie catal tombitingal ko fate guura leydi ndi ɓe kolliti wonande koɓe ndewi ndi ustugol pireji e nder lewru ɓennundu woni tan lewru janvier lewru février ɓuuri ustade diga piccel ɗiɗi woni ko usti hen hollitamo sa cogguji leydi ndi ene koyfi no feewi garten koye dialogue national woni jonde kaldigal mo yiɗi umminde ɗum hoorejo leydi Mauritanie hewɓe dawriyankoɓe o saaha moni kala ene haala hen gardiɗo lande Tawassul Alhassana Wulde Mohammed o holliti warande goɗo erango kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala ma gas yaltinde leydi ndi e caɗele ko wayno haɓaɗe mbuñaari kame jonde wasam gollagu e sifa ɗeɗon gueɗe kala jeheten koto leydi Mali sen giwi to leydi Mauritanie to leydi Mali kerol hakkude leydi Mali e Mauritanie taw ko wuro wiyetengo Nuwara to noon sukaɓe hewɓe kay wonande xiwaɓe toon to leydi Mali artuɓe riwaɓe toon to leydi Mauritanie artuɓe nder leydi mumen hanki o noon hewɓe finoɓe toon ceppi gon seppo noon ɓe dañi helde toon bitikaji safalɓe Mauritanaɓe taweteɓe toon million ngaji 8 koppareje franc CFA woni kay ko wawi nawede hen woni hen noon dañano uddide gam rentade police e gendarmerie wutorima doole noon hewɓe sukaɓe mbiyama tebɗen koppareje tetta piya tan ko ha coppini bedda e nder kasoji ɗi holliti noon ɗum watta pelɓodiral hakkude leyɗele ɗiɗe kala hen gartiraɗo artirɗa koye mbadi ndi rewani lawol
taw koye nder leydi a Mauritanie cumu teskama taw gaɗa koye dépôt usine taw gaɗa ko to Bamako usine noon ko usine bukki wiro taw ko mottaɗi ma wonoy 750 taw gaɗa ko bargala walla mbiyana taw ko rullo woni barigo taw kadi gaɗa woni ko sumi toon sappo pompier noon wawi arde hen on cumu noon o dumima no fewi ko wona ɗum ko noon ɗo cumu o waɗi ɗo waɗɗani pompier ma wonoy tan hedde 160 métre ndiyam kewɗo mari kono haade arde kam taw ko bonanno kala boni kene tolno 250 million ko qimama woni ko yaadi e cuurki kame ndondi kala keddoɗen koye nder leydi ndi leydi Mali teskama ɓeydugol coggu carburant e nder diwan mo Koro commune rural mo Koro ne tawi nder région mo Bandiagara société civile hewɓe tawaɓe toon kolliti sitinaji mumen e metti men mawɗe no fewi kala ñalawma garɗo ko fate carburant ene ɓeydo serde no fewi ɗum ɗo wonno tan 130 ha wonto e 150 o saha sa festaki 100 mbuɗi walla 105 mbuɗi a heɓata litere ko mbaɗɗa e auto ma walla ni ko mbaɗɗa ni e moto ma ko ɗen caɗele kepti toon to Niger keddoɗa joni koye leydi ɗen caɗele jeeyi ha yettoyi toon to Niger kono ɗo kalten koye leydi Mali duwagne mo leydi Mali holliti teɓima ken tolno 950 bidon taw ko nebam mo 20 litre ene wonde 80 sac sukara nogase goo taw ko sac farine iwi koye leydi hoddiɓe leydi Mali taw kadi ɗum rewnaka lawol koye sifa forot woni koɓe tetti haɗani ɗon tan to sebeni Koro taw kadi koye poste mo mbiyata Same toonne kadi ɓe tetti toon kene wona 339 taw ko koli wonande poulet woni guertoɗe bibje guertoɗe kono ɗum ko kadi ɓe tetti kene wona 350 taw ko sac sukara ɗum kala iwi ko toon to leydi Gambie ene natiri fraude faade e nder leydi ndi leydi Mali ko keddoɗa joni taw koye nder leydi Mali ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mali paɗen koto Guinée Bissau Oumar Sissoko e Mbaalo horejo leydi ndi mo ganduɗa oɗo saaha mandam koko ɓeydi ha mayirde ndeɗo henna hitande woni ha ɗo e 30 lewru novembre o holliti noon jeeyi sababu kay o saaha artudemo dawrugol leydi ndi ko teskademo o yiyani yontaɓe to banggue dawrugol wawɓe kay o saaha tambade leydi ndi classe politique mo yi o so acciri ndani leydi ndi way kono ko jam fiiɗo ɓiɓɓe leydi ndi ni jeeyi sababu holliti ko candidat taw koye ɗi sumgoji tijjani e nder ndeɗo henna hitande to Guinée Conakry lebbi 4 ene sabbi ɓen jinnaɓe ɓe ɓiɓɓe mumen maayi taw koye ngal pelɓodiral gila 4 décembre wonande drapeau horejo leydi ndi taw koye futkoye ngela hakkude équipe mo Zéré Coréen kame laaɓe hippodirnoɓe toon to Zéré Coréen ha ganduɗa waɗi noon kene wona yimɓe hewɓe mayɓe hen ala ko gasi haydara hanki onon diɗɗal avocat ji kollitino joƴƴini ɗerewol wullitugol wonande kay ɓen jeyɓe on sababu nde ndewnete lawola jamma hanki onon gouvernement leydi ƴetti pellital riwde ɓen sifa joguinoɓe nden ka e kisal e nder oɗon fannude hen ministreɓe kame civil en kala to Guinée Conakry keddotoɗen ha joni keddoɗen koto Guinée Conakry lycée Sainte Marie ne tawe noko ɓeɗeɗo nango ene tawi nder commune mo Ratuma ko suka gorko mo duuɓi 16 kañum naate classe mo jangganno o kanko wiyete ko Bangali Camara kanko Bangali Camara noon omo jogui fetel tokos mo itti galle mabɓe wanno kono elle ala kurani omo fijiri noon o toɓɓi e biyeteɗo Fatoumata Diallo o felli ndeke balne hen wonno ene wondi kadi goɗɗo biyeteɗo Alsane Bari ɓeydiɗo kala ene tawi to hôpital directeur école noon biyeteɗo Eric Sakho holliti ɓen o saaha ɓe camti no fewi kono ɗo saaha ɓe ƴeydi nden kay kisala kono kadi ɓe jaññaki e oɗon sifa no fewi paɗena ko toon to leydi Niger teskede o saaha karbira koko ngakki no fewi te eɗen gandi Niger ene fewno ko fate banggue pétrole kala mum ene yaltina kono saaha
otoji kewɗi ngaari motoji kewɗi ngaari teskede ngol woni goo e nder Niger teskorede oɗo hen fannu ko wona ɗum ko cetal dewindingal jonde ngendi yuɓɓinonode taw koye lewru yawtundu taw kadi yuɓɓino ɗuma wonde ko horejo lendi woni général Abdourahmani Sani hanki onon wo heeɓi deftere windade kala ɗereji baɗaɗi en ngal kaldigal duuɓi 5 mawo laamo leydi ndi so tawi jaam arani mawo jokku ha nde jaam duumiɗo arti e nder leydi ndi kala to Burkina Faso horejo leydi ndi woni capitaine Ibrahima Traoré rokkiri yamirore taw koye natgol école aji hitande ujunere 25 hitande ujunere 2026 hankadi ni pembol ko gotol kala sukaɓe yahoɓe école kamɓe kala ko pembol wona tan tolli jubaji kame jubuli ko pembol ko net so tawi ko sukaɓe rewɓe moɗol ngol wonata ko gotol ngol alda e mes jinnaɓe ɓen sukaɓe kolliti ɗum de ko weltare mawde no feewi keddoɗen ko toon to Burkina Faso horejo leydi ndi hanke o rokkiri société état mo mbiyata Sonatel kene foto wonde 13 milliards ko préje franc CFA taw ko kaɓirɗe yidde kay ruttude leydi ndi e ndema karpat sirtinde mon leydi Burkina Faso ko leydi ɓurdi wawde remde no feewi joolam jabeeri paɗen ko toon to Arabie Saoudi hanki o yiɓɓinama jonde toon to Jidda ɗum ko caggal jonde hakkude Washington kame Moscou ɗum wanno ko toon to Riyad ndeɗo jonde jooɗi ko toon to Jidda hakkude Vladimir Zelensky kamne wondi kadi kolaɗo kuuɓala mo États-Unis de Amérique tawtorede wonde prince héritier Mohammed Ben Salman nden jonde laati ko toon to Jidda o saha noon Ukraine holliti jaaɓi kala kaldigal jaam yo artu hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ɗo e balɗe 30 Moscou hollitine sabbi wonde Amérique addana ɗum ngal kaldigal e Vladimir Zelensky kañumne ƴeewa hol walare nde wawi wadde hen to Pakistan eɗen gandi balɗe 3 wonande train ɓuri wawde dogde nokku galɗuɗo ko on tigui nanggano par worɓe jogitiɓe armée woytotoɓe wonande rebelle en tan yiɗɓe tettude nokku men ke wono 150 nangganoɗo hen otage mbawi faabede 27 rebelle mbawi teɓɓitede taw koye nden fiyande musidɓe tedduɓe ɗumnen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to ndulmaji to karalagal to ko Saydou Abouba Moulouk Sayba gorgol ketki malaki jaam yo jamallo hiranena